الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرا بجول تدوبي موجبي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم ɗum mbaɗo noon fof on calminama on jurama on mbiyama hayyo julɓe hayyo yiɗɓe allah hayyo yiɗɓe qur'an hayyo yiɗɓe sunna hayyo wurtinoɓe sunna hayyo yiɗɓe almustafa sallallahu alaihi wasallam nenan bandam hande ko aljuma juulen e makko gotol allah juule men laabi sappo sa duumime julde e makko ceera e goƴa ceera e suna gueɗe ma peewa ɓerde ma feera ɓadoɗamo to dargue to ɓuuri ɓadade almustafa to dargue to fof bandiraɓe mbiye sallallahu alaihi wa sallam ko ɓurɗo hewde ko juulata e makko aha innal muhibba liman yuhibbu muti'u giɗo fof ene ɗofti giɗum ene jangto giɗum sa yiɗi allah jangtoɗa allah sa yiɗi almustafa kewa ko juulata e almustafa sallallahu alaihi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سأجول ما كبر على جول ما لا بسقط على منتما هنكما يو أور نرادم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر so jama'anu muusi so ɓernde muusi so gila beddima gonɗi a sonima ballikirɗa njuulu e muñal wasta'inu bisabri wassala wa inna allaha ma sabirin inna allaha ma allah yiɗi ɓen muñoɓe ndeysani muñira hunde fof soɓe allah juula birda ha heewa mbiya subhanallahi walhamdihi subhanallah azim aynam ceerno ousmane paɗen koto siddiq en mbawa haalde siddiq taw en kalani allah en kalani qur'ana allah en kalani almustafa sallallahu alaihi wasallam o ubbama kono diina makko mayata bandiraɓe sallam en ciftori ko aboubacry wi o wi dewanoɗo almustafa koye mustafa maayi dewanoɗo allah ko gurɗo o mayata abadan bandiraɓe sehilaɓe kullu shay'in halikun illa wajha kullu man alayha fa'an ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام هو الأول والآخر والظاهر والباطن الله إدي الله واتنتو كانكو جيكو سودي كانكو جيكو فيني كالا كو موجي كانكو موجي كانكو سمين كالا دانيو كانكو ركدوم كالا كاتو كانكو ركدوم كانكو هاديدوم كالا نياودو كانكو سلين دوم بندرابي سيل نون وكلي الله وما يتوكل الله فهو حسبه سا وكلي ما الله هيغورا واوانا بندرابي سيل آها الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الله ما رندين أديبه واتني فوف يمبه فوف وديبه باليبه جلبه كريشن جفو ما رندين أنياوه أن بندرابه سيلابه الله له الحكم أينام كان كنياور إن الله سريع الحساب لا إله إلا الله محمد رسول الله يوم تبلى السرائر أون برادو أون بردو أون تونيانو أون تونجو أون بيدو أون بيانو أون جدنو أون جدنانو أون جنفيدو on jaf imbe fo ndara yeso Allah cot hay goto bornaki cumci ndeysaan wa khashatil aswat lirrahmani fala tasma'u illa hamsa hay goto halata yumin aisha rasulullah yummirabe babirabe hay goto bornaki cumci gol fo horam aha nyade hen yawma tubla sara'ir wala surtibe yo Allah sur en adde akhir enam ben rewbe al mustafa non e be jid al mustafa non be dewi tariq al mustafa non yawma la yakhzillahu an-nabiyya wal ladhina amanu ma'a nurum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaqul rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir em jogi leral ndeysaan yeso mabbe nyaamu mabbe nana be naati al janna weli nanor yaado be gartan on don caliro al mustafa ganyo al mustafa kabid al mustafa o buncine e jeengol duubi chappande jeedidi wala hawla wala quwwata illa billah ceerno Ousmane hal hala
walla goppa haala yimɓe e nam woman astaqu min allahi qila woman astaqu min allahi haditha holko ɓuri moƴƴid haala allah holko ɓuri moƴƴid konngol allah ala ko foti mum bandiraɓe sehilaɓe allah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah huwa allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كهال الله جنتا كده كبتده لسان وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون ونيمن جدا ندهال الله وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا يستبشرون سو كالشيو حالام سو دربي حالام امبلتو بنديو بندجو ndeysan so hala Allah mbiye on tampini min ñande fo wajal ñande fo Qur'an ñande fo sunna il faut vivre il faut tapisser you have to be happy non sare wani al mustafa awanta happy aduna illa kana bandirabe sayrab enam wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuru yawm al qiyamati on mo sunna ala iberne mum Qur'an ala iberne mako ñande tan o wondat ko gumdo o wedde e jeygol o jippude iblis be badde yewtere be badde bal be badde discours sehil mako iblis wonna aduna sehil mako iblis wona lakar bandirabe sehilabe einam ten usman huwa allah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah allah mo ganduda kala ko yide e windere makko ko dum wonata kala ko yida wonata kanko jeyi jamma kanko jeyi nyalom kanko jogi fitane kanko jogi arsu kanko jogi okare dibbe kanko rokkata cellal kanko lamminta qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir huno fa way o lammina odo o itta odo la ilaha illa allah odo amte odo hoyde odo tedina odo nata jengol o wona galo o wona mo ala o wona celludo o wona nyaduno fo mo jogi dum non kala ko yidi e laamu makko so wi kun laahro hay goro wawa hadde de won jogi izza jogi sambe bandirabe ser woni allah e laamu makko wonata hen tan koko wela ndeysan kanko jogi kisal kanko kala kena foola kanko fooli dum kala kena mawni kanko mawnin dum kala kena sembini kanko sembid dum kala lohdo kanko lohdo kanko mande ko suudi o mande ko feeji dum non kala kada haala ya to ko jam sa haali e suud sa haali jam sa haali kikide sa nyumbima sa nilde message sa nilde email fo o mo andi dum non kala ko biida annabi makko o mo andi ndeysan sa woni doftido Allah non a doftima nelado non a juule waktu a wadi asakal a wadi ko fadda wadde ko Allah jingan ma sa habima Allah non Allah jingantama ena sa habima al mustafa Allah oppitma e hoore ma pieda gayen nyohida gayen tampinda gayen lorda gayen kono sa wakkilima Allah jingan ma ena e jibrilu jingan ma wa salihul mu'minin ngare pame do bandirabe sehilabe ena subhanallahi amma yushrikun هو الله الخالق البارئ مصور له الاسماء الحسنى ومجوغي اند نون نودرا هونو سامها روز هونو دائره e barke ceerno amen e barke daa'ira amen e barke dariq amen biyata ko ya allah ya rahman ya rahim ya zal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghfir noddu inde allah honno inde jinneji aha ko den allah hakkituma biya ya allah ya rahman hakiram ya rahman yurmanam allah jom sembe o re'anam Allah jom arsuba o hokkam Allah jom celal o suram aha sa noddi Allah surma bieda fa firru ila Allah inni lakum minhu nadhir mubin sa doga fayto Allah jom sembe o jogi hikma kala ko wadi koy place te so yidi wadde gorwa hadde Ousmane Hammadi wi
Allah watta ko hanan Allah watta ko hanani Allah watta ko fewan ngaren dut en Allah sen jidi Allah jingana en o jingana en bandirabe sehilabe enan sen taima Allah non en bi minen tay Allah oppirene e koye men bandirabe sehila ko adi fo bede wasiyen o hoore e hulde Allah mi jitane koy kesso siddi gonno ko le temps ko jamanu gonda ene pour andur hol gonda Allah ngandel hakke Allah ngandel hakke al Mustafa sallallahu alaihi wasallam George Bernard Shaw Chen Ousmane holko haali qu'est-ce qu'il a dit George Bernard Shaw odo fayla souful faransi o wi aduna o fof bandirabe julbe kede kettode o wi so Muhammadun ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hashim bin Ka'b bin Lu'ay bin Muawiya jiti asko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi so al Mustafa wonno do yen maw reglanno problème aji adun di fof do jodi den eden badanamo wer café do al Mustafa wadante wer café o regla problème aji adun di fof George Bernard Shaw wi no Chen Ousmane qu'est-ce qu'il a dit oui on règle le problème di fof hade makko wadde ver café o don gadi dum ko woni fetti ko mafhumul mukhalafa so tawi joni enen Mustafa ala do en kutorake sunna makko en kutorako diina makko e dadi makko fetti ko problème di règle ko o wi do fewnante café do Mustafa fewnante café problème di o règle do dum sen dutake sunna makko fetti ken règle ko bentarabe sel Chen Ousmane qu'est-ce qu'il a dit Michael Hart what Michael Hart said Michael Hart, he said he wanted to choose the best human being ever walking on the soil. He chose it Al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Déglu leen Michael Hart. Bi mu buggee tànn ku gën ci àddina bi mu ne ma xool penku ma xool fu ma munti xool ci àddina bi est west nord sud ma xam ne Al-Mustafa moo gën ci ñëpp ma tànn ko moom moo gën ñëpp mooy Al-Mustafa njol ma ko moo leen gën sallallahu alayhi wa sallam. Michael Hart duubi duubi nogaase jeetati omo winda deftere o winde do deftere o suɓoro hen ko hol yimɓe ɓurɗo wadde influence e gurdam aduna gila dawa dawi hol ɓurɗo himmude hol gonɗo babiraɗo omo woni chef de armée omo woni leader moral omo woni leader économique omo woni leader physique omo woni leader hunde fof e domaine fof omo woni leader o wi mbeɗa suuɓo neɗɗo goto o wi komi chrétien nde wi cuɓoromi ko Al Mustafa salmo wonno yimɓe ɓe gone wullude ɓe gone foɓɓude ɓe wi mo deƴƴu ko kalɗa ko wona go o wi goppemi haala o wi mi yi kala qualité ji neɗɗo kala neɗɗan kagal nane Al Mustafa sallallahu alaihi wasallam kala nunɗal nan ɗon kala diine nan ɗon kala peewal nan ɗon kala moƴƴere nan ɗon kala juɓirde kala cuusal nan ɗon kala jurum nan ɗo Al Mustafa de ɓerde makko o wi cuɓimi Al Mustafa mbimi an woni personnalité mondial numéro 1 gila dawade hol bit noon o wona julɗo Michael Hart a haali gonga bandiraɓe sehlagnam o wi ɗum fuɗɗori ko yimɓe nayo o wi e nder gure tokosel Makka o fini o wi kanko ko Allah neli mo o wi debbo gonɗinimo e sukaɓe ɗiɗo e sehil makko o woni as-Siddiq Aboubacry Aliyu e Zeyd ibn Haris ɓen giɗi gonɗinde sukaɓe bandiraɓe sehilaɓe o wi gila dawa dawi duuɓi ujunere e temen nayyi o wi Mustafa ko haali ko wawonde fenade o wi ñande fo diina nan ɓeydo te ustaki o wi so wonno fenade yimɓe fof goppata Mustafa o wi wawa wonde duuɓi ujunere temen nayyi même gonga ene continue hay goto wiyano o feni fiti ko haali ko gonga on woni Al Mustafa sallallahu alaihi wasallam bandam wi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wi sallallahu alayhi wa sallam ndeysan wi sallallahu alayhi wa sallam oɗo woni giɗo ma mbiɗa ya yiɗɗo bandiraɓe sehilaɓe en am o wi ko ɓuuri hen hawnade gila dawa dawi o wi julɓe sa inni nelaɗo mabɓe ɓe gonta laañe ɓe gonta gaawe ɓe gonta silemeje ɓe daroɓe kaɓano Al Mustafa sa wi goto mabɓe wiyata watta ɗum o wi joom deftere adiɓe hay sa ƴettimo jomum ala ka waɗata kono julɓe fof mo jiiɗa fof Al Mustafa ene jaran ɗum wonki mum bandiraɓe sehla ono mbiɗ noon Michael Hart wi noon bandiraɓe sehla personnalité mondial numéro 1 gila dawa tawi ɗum woni Allah mantimo e dow asmani wa innaka la ala khuluqin azim ndeysaan jikkuma ko moƴƴo golle ma ko moƴƴo enam نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم والبني الله منت المصطفى صلى الله عليه وسلم إنسان أمي مكة تنبين إنسان يمن خديجة ماي أبو طالب ماي أو في طائف o yehi Taif o mbiye la ilaha illallah mala ɗon ɓe pimo kaaƴe ɓe beddimo kaaƴe ɓe gurte makko ha ngaaɓe e ɗayɓe ha koyɗe makko ciiwi ƴiƴam kanko Zeyd ibn Haris ndeysaan omo hoota Makka Jibril are makko ndeysaan wimo ya Muhammad Allah yi ko bande en mbatma ko
o yiɗam ɗo ƴiƴam Allah nelima malaika toppitoɗo kaaƴe o yiya yamirmo kaaƴe makka ɗiɗo o ɓitta hen makka naaɓe o ɓitta hen heferɓe o yi Allah mbeɗe muñinaɓe ha e keeceje maɓɓe ɓesguji ngara hen en mbiya la ilaha illallah muhammadu rasulullah wama arsalnaka illa rahmatul alamin o arani yeftade sallallahu alayhi wa sallam eynam o wi mbaɗa keeceje maɓɓe yimɓe jalta hen ene mbiya la ilaha illallah o fayle ben amre ad-dawsi are makko wiya rasulullah mi yiro bande mi waaje mama ɓe calima jaɓandeɓe ɓe goofi Allah ɓe calima sunna ma huɗɗe o wi Allah allahumma hdi dawsa wa'ti bihim e Allah yurmo dawsa fewnuɓe e adduɓe ndeysan o arani hudde yimɓe mbiya hud makkanaɓe o wi allahumma hdinum yo Allah fewnuɓe bandiraɓe sehla on won hoɗon ceerno Ousmane al Mustafa sallallahu sallam hadis mo kalima rawahu al Bukhari tongode makko 2973 omon to Muslim 2524 bandiraɓe sehlaɓe e nam Anas ibn Malik min ko wiya Umayr cukale toksen ndesan en jogi fondu en jogi colel ene fijiri colel maayi oɗon gandi garɗo wadde mo jaale al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi Umayr ma faala Nughayr ya an Umayr hoto colel ma woni hoto hebdi colel ma wi colel ka ya rasul colel maayi o sulaji ɗum ndeysan o sulaji cukalel o ari jalde ɗum sabu colel maayi oɗo woni al Mustafa sallallahu alaihi wasallam sahabaɓe ƴetti coppi ɓe guitti coppi e lekki fondu ari jiime makko o yi hol guittuɗo hollaw ɗum nduɗo fondu dutte coppi ɗi ñande wolde makka fatu makka ɓe mbirti lella ene fiya laañal o wi ndare garde baɗo lella hade sahabaɓe memde ɗum bandiraɓe sehilaɓe wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Abu Hurairah wi kayɗumi ha mbattum wadde jundel basel mbeɗa waɗa suppu jalañ nelaɗo wirtigami kam ya aba herre mbi wamna koy kam tafaddal ar galle ar gen mi hirtinma nelaɗo yetti galle mum o wi en jogui hirade ɓe mbi ala kono noon en dokkama ɗo ɓirtugal kosam ansari ken gaddi ɗum Abu Hurairah wi cikkatnomi ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o yara minne mi yara tan mi woni mi haari nelaɗo mi ya Aba Hurairah mbi wonmi labbayka ya rasulallah o ya nodde ahla suffa ko capanɗe jeeɗiɗi sahabi miskineɓe koɗi ko jama ya nodde Abu Hurairah mi ilahal kosam lehel kosam tan mintene rasul min noddo yimɓe capanɗe jeegom Abu Hurairah so nelaɗo yamirima ya hoto tardu kala ko haali uma yantiqu anil hawa enam Abu Hurairah noddumi les 70 personnes de 70 people juromi ñeent nu ñu tuddal capanɗe jeeɗinaɗe ɓe ngari ɓe jooɗi nelaɗo yuma Abu Hurairah il faut les servir Abu Hurairah ƴettu lahal ngal serwaɓe kamɓe fof ɓe jara Abu Hurairah mi totta goto yara ha haara lahal gasata goɗɗo yara jaljalɓe kakaɓe kana fof jari ha deedi kewi bandiraɓe sehilaɓe capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo jari e lehel gotel Abu Hurairah nden mi gayni yardudeɓe cikkumi nelaɗo yarat ha gayna mimi yara kedde mum ala o wi Aba Hurairah an yar mimi yara kedde ma Abu Hurairah yari ha reedu heewi o wimo ya rasulallah mi haari o wi Allah ɓeydu mbimami o ɓeydu o ya rasulallah o mbimi ɓeydu ha kaara o yari haw haari o ya rasulallah mi ala ɗo mbaɗmi nelaɗo yari kedde maɓɓe sallallahu alayhi wa sallam o maayi o oppi dirɗo makko ɓonto e guerre ko omo ñamli gawri seeɗa pour galle makko so ñaguinoma Allah yo wattu kaaƴe makka kanŋe Allah wattan ɗum ndeysan sallallahu alayhi wa sallam kono o ari ko yaltiniɓe niɓɓere o adda ɓe leeral o itta ɓe mettere Allah o adda ɓe welaɓe Allah o danna ɓe jeygol o nana ɓe aljanna al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ila liqa